assalamu alaikum bandirabe musidbe teddube yebobe Sénégal diaspora Sénégal TV wala mbiyen DSTV min calmini mone mon kala inde mum e mbaadi yettore mum en calmini hilfa men din en calmini hilfa men ar non kadi calminirten hono jinnam men teddube hande non ko talata mardi le 20 juin 2023 en garti do ha e der émission men jalni e der diaspora Sénégal TV umul ba debbo mo tulde ci la wondude Oumar Dia walla mbiyen mo ñang gorko mo jorbol jonjono ma ñang naado salmina bandirabe yebobe diaspora Sénégal TV ñang salmina bandirabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. El calmini fo en jurima kadi fo de farnon en beltanima fof kadi en beltanima kadi fof siki ala kal yebobe télévision binda nanni kadi DSTV wala biya diaspora Sénégal no wini ran donc non calmini kal jebo wadde on bandirabe amin biyon mbale commenter mbadon partager son ganda non jeewe yo jeew gan baw pat aljuma e talat fo am jogi émission jalniki min jida kalten don jin ko mbadon bodde koloso berto tawi tan naari wadi tuttan wada cilig wala abonné direct salmini yon juuri mon kadi yes ko lawol ñanga bandirabe kadi nani mama kadi nani message ma kadi min calmir bama no feewi jonjono men puddo e golle meden hadde garaten ko e taske ko faare julde taske jogi mi non ko namdal mare julde taske so yonti so tawi gorko o ala layya an debbo ara jogi manara fori layyade walla layyo waddi tan ko kongo gorko ko yo layyo so mo jogi so ala don mari yidi kadi kalna ham do mari debbo ko poddo layyade hayso jom galle makko ala walla hayso so jom galle mo jogi so yidi layyade fori dum wadde walla ko gorko tan jogi droit layyade debbo ala droit layyade don kam namdi don hakkunde me ala non an bara ko walini yow min han jam mi lelten ha peti jamra der jam aydu jammo jengardo tan mi hoydani kay koko feeñi kay koko feeñi bimam tan deftere heser poul jipi deftere heser poul deftere fadunde tan alhaji tasio tan jipi yesam tan mbimi tan gummin jodi gor deftere de jippi yesama jippi hay dum wona hay koydol li dum kay netti won koydol sabi ko min e makko kaldi hunu ko yitere nofre o wim cerñan ni o wim cerñan atim datach hakundam nanam non datach noddim tan gumim tan bimi salamu alaikum holo musi tawi bi jot décret kes yalti te odo ko an hokkata dum yimbe aduna fof ko an tan goto jippina dum won deftere jippinde ay min tan goto jogi droit haal dum aduna fof nan wim hik tas hikki kal baranode lay gorko tontunode wadde lay hikki so leelimi yoɗan mbimi o wi mbimi hikki kal gorko baranode lay oto waɗ pourquoi wore batta lay rewɓe hikki kam jogi droit wadde lay soɓe beela soɓe metta soɓe guddu soɓe jeli soɓe ñaagui kamɓe jogui droit wadde yeyya ko mbiɗa ko ahan ɗum ɗon koye deftere mo jippinanɗa deftere jippinami hanki jam ko hen winda hakkundami nanam wona caahan ɗum noon sa yeedi ɗum o ala seeɗa kon hakkundami nanam wona caahan mbimami sa yeedi ɗum min mami addani deftere nde mbiɗa deftere nde hikka hikka rewɓe kañumen layo soɓe gujjat ala wujur kam ala
soɓe gujjat so wujjima ñam soɓe jalato soɓe ñagoto min kala almudam koliɗam min kala mi wownomi haalde yii min kako kalnimi on jii onon almuɓam oɗon gandi hakkude men nannomi wona cakan onon oɗon gandi kala goko woni onon almuɓam min hikka mi waɗani laya mboɗo resi rewɓe nayo te galle fof laayi mum ɗum mi haalniɓe ɗum de galle fof e laayi mum kala almudam gon cagalam kooliɗomi gamjo kalami ko gamjo min kala ko kalnomi ñagata sako waala ceerno ña hoto wadde laya rewɓe kañumen jogui droit wadde laya saabu haala pulani mbiya jolduɓe laani annini mumen jof jof nan fof minen gawɗen noon laani ka minen mbaɗa noon ni laani ka ni hikka noon ko on mbaɗa koka banggue ni kadi manama yimɓe pot eyyo ñande deftere noon leydi jippande ɓay gaygal goto nani ɗum hanko gam hanko koyɗum ɗum de noddum gaygal goto kaali ɗum aɗa wimi hakkude ma yaal mbimi hakkudami nanam wona caaha on kay wiyata ko yetti o wi min gam alhamdulillah yo a hut balɗe yo ala ɓoyen ɗo han gay ñayam min gay mi wonta heeɗa he goto wona an so wona an kala ko kalɗa ko ɗum foti wonde an kay à partir d'aujourd'hui a heewat almum min haalnimi ni tawi ko liste haar min mboɗo wawi kanko jimi komi kayowo min kala ko allah hollimi komi kayowo ɗum woni ko kaltama min suttade no woɗɓe ɓe mbaɗe ni jiya hunde min mbimami kala ko allah hollimi kala liste ka e komi kayowo ɗum foti wonde eyyi numéroam noon ko privé min ka numéroam hokkita numéro ma ko privé eyyi privé ala a rokkito numéro ma kay bandiraɓe mbawa wadde e tambintu kam contacté kala e saaha fof mo wasara koɓe namdorma gaygal goto dokkunomi ɗo numéro am rek dañde probléme e tokke tan noddi kam ɗo téléphone tan mbimi sa leeli mi ɗanɗa koko wanno convocation police tan wujunoko jawdi pour tan wadde laya jawdi wujunode pour koko poña yo addu lewdi tan mbimomi wa ses décret goɗɗo koko yalti hikka ko rewɓe mbaɗata lay o wi hakkudemi aala noon mboyimi caggal ala caggal ala caggal maɗa caggal jinnaɓam o heddin ardude jinna makko o wattidiri jinnaɓe o wi caggal ala caggal maɗa caggal jinnaɓam kala ko mbiɗa ko hen kaddutomi ɗum fof ko sababude tan ko mbiɗama jawdi ko hikka walla rewɓe layyono min wonande ɗum ɗo kam oɗo message o yaltude guila ɓooyi hande babiraɓe hewɓe poñatnoma de hande worɓe hewɓe tamparano wamen ɗon no isaga boppen Moussa Sy en fof poñatnoma ayan goɗi noon tan ko hunde foof e saaha mum hunde foof tan e saaha mum ayan ko rewɓe kewno poñde hikka noon hikka wala tomi pooñi debbam joni ko jawdira rewɓe mbaɗata ko jawdira somi pooñi debbam mi wi ɗum mba jawdi tan ma jawdi tan mba maɗo tetto dañe ala an kay fotani wadde poñdire ɓani mbiɗa ko deftere ko jippi ene winda hen kay sa haalnima sigi rewɓe fof ko foti tan wadde ɗum appliqué lawol goto won daroɓe mi sinno ko sago mumen tan tan jomi maayi on rewɓe daroɓe sinno sago mumen jomi maayi kono hikka kala gorko yo poñ debbo ni yo maɗo tetto dañde weɗa mette yo mbaɗ ala so poñama kay moƴƴani ko poñata ko kadi ala sens sa poñi debbo ma pour sababude jawde ɗum kay wadde an wadde ko mbiɗa ko winda ko winda ko mbiɗa ko winda ko wadde winda min jan gandi tan komi haali kala jeddu ɗum kala jeddu ɗum almuɓam ɓen gandi min mi meeɗa jiide eyyi ñang ɗon so ɓenni kadi ha joni kadi koye taske he garteten wonde en jii ministre haali wi jawɗi nana ngara te prix ji ne mbaɗi abordable yimɓe fof mandan jawdi an ɗum ɗon ɗo holko pamɗa hen kadi ne waɗi yaltoɓe ñan fof ene kaala ene mbiya jawɗi ne ceeri jawɗi ne ceeri jawɗi ne ceeri hikka jawɗi ne ceeri an kibaru an holko mbawɗa haalande an kam noon kam ka jafɗo ɓaɗa ko demba ma layyoro wonande ɓe ngala layyantoɓe koye mumen ɓe ɓen hol message mo poɗɗa haalade ɗumen wona layyantoɓe koye mumen yo rewɓe layo mbi min mbimi ko yoɓe gandi yo rewɓe layo hikka yo rewɓe layo tan an ko ɗum mbiɗa min ɗum mbimi heddi ko ministre o ari o wi bonjour les Sénégalaises et les Sénégalaises. Bonjour les Sénégalaises et les Sénégalaises. Aujourd'hui, je suis Yasmine pour vous haalande. Pour vous haalande, il y aura beaucoup de jawdi ha heewa.
tan gayga be ndari cikano kañ man hikka mara jawdi mankat en gonno weltade tan o wi en wonde prix ji beaucoup ndokati beaucoup usadi donde beaucoup usadi kono o wi kontan gayga go ngoni ni kontan mara ko kul non kono tan gayga woni fade la borno wi horo kule horo paye alhamdulillah jawdi mankara alhamdulillah so jawdi mankade degam ma boji ko jawdi mankar ko kam hay goto yida dum joni taske mbi ko le 29 juillet 2023 an haala tan biya ko nyalawmo tellement woni ko nyalawmo tellement woni tas an kam hollam ngandirta dum don jaayo kam hollabe tan baawir tan andude tan ko le 29 juillet woni taske odo nyalawmo ko odo nyalawmo tan odo ko nyanan tan wonata taske alande hakkunde korka e taske way kono rond-point Kermassar tan faade la Grouse ay taski mbima hakkunde korka e taski ko lebbi 12 e balde joyi lebbi 12 e didi e balde joyi hakkunde korka e taski ay yeddu ala mi yeddani kay ala nyang ka jeddude kadi kala ala mi yeddani ha no bala jeddudem ni ala cerra non bala ko jeddudem ni e lebbi 12 be jabi lebbi 12 joyi lebbi 12 lebbi 12 joyi e balde joyi woni hakkunde taski e korka iya ko yimbe juul korka boyande ala ni so debbinamo do e den amara do ren par de émission so wiima hojej jaggim ko de kam fof de kam do wawno yewde hakkunde korka way min so mboɗo haala gandal kaalami wallahi min mi wima min ceerñani ko gandal min so mboɗo haala mbiyata ka anda ko kalmi ko kono kalmi ko wodani ɗum so wona cuusɗo al wiyata noon alkul al wiyata kalmi ko wodani goto gonga min gandal kaldem kan go tan ɗi wod zahir wod batin somi wonde ma mi haalantama batin zahir kaldem ma par ce que mboɗo andi batin ɓuurma donne kono sahan ɓocci o mi haal batin eyyi joni noon ɓen gandirta ɗum ko ni kamɓe woni keɗma fof par ce que ɓe gandi koɓe ɗeɗɗete sa andi noon ka ɗettede toñanta hunde guila arani gonga mabɓe wona usude aɗa waɗa kondane hande dawi addi temeɗɗi mofta temedere janggo aɗa temetere mofta temeɗɗi hade yonde taw kam fof timdi wawaɓe comme no kono minen wawaɓe minen wawaɓe minen wawaɓe min kewi ko wiide ceerno ka bawaɗa ala mbimi ko minen wawaɓe mbiɗa onon wawaɓe minen wawaɓe mbiyami ala hen ala minen wawaɓe mbimamen minen wawaɓe minen wawaɓe kalde jiiɗa amen non somi lelimi tan min ɗano eyyi kono wawɓeɓe kañumen wonata koye wadde kondan nogas capannayyi capan joyyi en mbima taski heddima balɗe joyyi taski heddima ɗum ɗo gonir ɗon ɗum ko wawaɓe mbayi ñanga ɗo so ɓenni an ɗe balɗe ɗi tan sa naati réseau sociaux ndira tan ko Macky Sall ne jogui tan ɓurtel tan menda ko ande cuuray menda ko holɗum affaire o kam ne waɗi ko wojji jono min noon mi ronki andude arande kamɓe ɓe kewran ko winnude hen te min arande français o woɗɗi ande feewi mi ronki anduno kamɓe holko Macky ko bo jogui ko holɗum walla holko foti hen haalede walla holto yaano walla holko mi famani dal ko jogui ko pour ɗo mo jogori ɗum ni ele jogui ande cuuray ko holɗum tawi ko won ganduɗa hen kadi lernana bandiraɓe andi waɗi ko yimɓe mbiyata secret teta secret teta walla deta noon rek faami ya ɗum ɗon min gandalam heɓtaki ɗon min sa wi kam holno foti hedde korka holno foti hedde taske eyyi holko alwi holko yimɓe mbi ɗum min mbaɗa wawi ɗum kono ko wona ɗum ko min gore wawade affaire teta kam ɗum ko ha teta min mi waɗani anda ni ko woni toon ala affaire o kay wona question affaire d'état walla ɗum ɗo kaɓe namde mara Macky Sall te an mara andi a yii ɗum alo
min ko dongu andal ko yaana wala ko joyi ko holko firtan wodbe kadi waben yam ni kan ni kebe ganda and jogi explication ma tan kam podda ledande yimbe cerno a hoydan dum min jam ka cerno nyanka jiyoran ka kolleren jam hoy ko ngol def wad non ko ngol labani ko labani kam parce que mi tan tan serer gor tan pul cubal gor tan wonde jolf gor tan mon ma fof wonko jogi non mi anda ko dum woni to ni la ko koydole tan ebe nja tan cubalo wi kanyum ardoro serer wi ala ko min ardoro way man ma njek yak fi donc ngeen sam dina ngeen nek pulo wi han yow danga dof de fi man ma fi njek te man ma fi tek taxaw kon don kaji parce que labañ kam ko ko don nek ko gonga ma nedda kam so anda hunde wala laba hunde forani halde surtout ar woni cerno ganda ana holle ko kala yimbe ko kala ko biida dum yimbe mbadan wadda forani halde ko ganda kene sumoy ma jang eye nyanga nga don so benni men gartudo e tobbere wotere ko hakkunde kodo go e mo jippino joni konko ari on woni kodo o hersi namdare holto tarode heedi wala ko mo jippi o kadi jaari go kadi wiyani mo an tarode ko do heedi afami Allah wadi kadi kodo non ko jiddo gerte maro gerte bol gerte en bando sara mako o nyalli nyamde gerte hen o nyalli nyamde hen dilo yetti kadi o namdahi o e haalnani wonde taro ko ga heedi don do nyalli nyamde do ran ha boyi tan wodi biido sukabe gonno do yimo he hor nyame gerte den bari poudar gile den kam kongo kodo kam o fuddi kam hagadin pulde jonon gerte den badan reyaje badan haydan yegiran ha jammo non to yimbe lelido mara rendu dilli maade bonde ene makko to rendu dilli do non kado hersi filinoyde jaari go wonde hollum holto tarade heeti joni min non min kam nunkum andude mare photo koy konko kodo gardo wala photo woni koy jaari mo hollani mo taro parce que min nangum on kodo kam so naate galle avant tout hade mo sa wi mo bisimil holluma tarode biya lawol taro ko do woni min ko dum nangum kono kongo yetti mo namda o ya halnani rendu dille pecce jamme o hersi kadi finno jaari go holluma tarode joni min dum ko andudan nyang holko bawdaran haalde wonde photo woni koy kodo walla woni koy jaari ko bem anas ka wujan filmo ala wujan ko non nandir an nande gudur filmo neddo lelo ha pecce jam tan reedi woni gerte de ko bala ko won ka halani ala won ka halani min go ala sa joyi ngango ganduda en kay ala to ko woni nanir an neddo lelo ha pecce jam reedi woni jom ummo wadi ni dara wada won ka halani hala min no nanir mini ko non tan kaldiral ma on so tawi an won explication ko jogida walla ko ganda en ko leeri kalna bandira ko gayga on mo fo gayga foran wonde mi de kam anda ko woni ko gayga non action ya lelade ha jam alla bonni o gorko o kodo woni puydo yan holto jida kodo kumto be anda orioji ana ari tay pan gerte de jodi yesma awiya de jakk an ko jakkara ala ko jidda gerte hay sa yidi hunde wadde nawo sarama dum hay so min wonno so tawira marir gerte mi yidi mi jodi saram kam mi nyama baade mi hada mi nyama ko ga gerte de wala problème gerte e ko anda gerte ko bada produit ko ga dum woni hala ga ko dum dilli rendu produit yo gerte de ko gawori no do anda wala ko jidda hebde ko kebata ali hebde woni nyaagoda ko no nyaaga ide ko dum woni ko puuri woni kaw nyaaga ide ko kay yi ran gerte de rawde nyaaga ñaani mi ni ko gartan tawa pan gerte joten ana yidi yertere ele food tan de ko tima e pantan al jakran lenda ha pecce jam non ana nam daktar duwoni ana ha laktar duwoni ko kay bon ko fo kam sa ari kam sa hal nak nam parce que geddi ngone gal o hersu nam da wadde wonto waddum de parce que gay gor kanyum no wiye mam o meedi yaade wuro won même dum do kanko ko maaf gerte wonno o yit maaf gerte hangana hoorma so yi maaf gerte rendu ko wona ko yidum hay so ko nyamlo junjon han kado hede o jaggi maaf de o nyaami
Onyami, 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 Onyami. How burti? Wala. Tan dew. Tan waji ho waji jom galle be ngone ndarde mbimo. On kam bare o min ma fa gerte. Urni kala hunde. O leli jamma mbima. Tarreede gorr o wire mamma ko gawe tere nedam kanko même ka o wa findinde mo leedi do no o yida waju an o yelti bowal o yeego mbuus wallahi mbima barki nanam wona caa ko mbuus o jeewi nedam jaw she ala ko findin wajo ko tan wajo ummi tan wi mala wi no ko won katara palago mo wono épouse ko changno no o ko haydu gani o fay ko mayo mbus no mi hersu te min ngadno mbus o pari no jaw haydu mbuso ko mbus mo adno wayen pare makko min mi hersu mbus e wala ndona suba ala fay ko mayo e wonen mayo haram wodani mayo ode manen fini law nyane no nyine mayo hewi liddi sha muse wore barki Allah mayo hewi liddi nyane ndaw jettiran dew parce que wajo dani no fini wajo ko hersu dum tegi kodo hor fuyat ko ngaybuda fof min cerno nyam wiyon kodo sa woni kodo nyam seeda sabu hesni ko dogede reedu ko sa dogam reedu hulbinini esni ala for wullete sitma ko puudi eta gerte tan nyama tan wujji film o waajo muy fo wadi koy mbusno waajo wadi lelade haji fitti jamma tan reedu findinma ara wadande mamma gay wadno ni mbus bira e hore mbus he anno mbus o joni holno wayri jodade e mbuse an mbus he wodi koy mbus ala mbus holno wayri mbus en jogi explication bi bam jewde jetti mbus o ne kanko affaire findin wani mo lelti do no jetti ko mbus mo wonno pade o itti padde o tourni seeda tagal falanter to wawno findin on sawi ala wawa parce que hersi no nyamre ni yimfo daram nyam hay wajibe darde juudi o nyaami ko ayni wajibe ciere makko ne mafde ci garti makko o wacci ko mbuto kado yida wajibe tina parce que ko nyam haw jukiro ta yimbe fon joy juudi en daldi mo bolo ko do puy ko mafe tew wonno mafe tew ci garti de kew ha isa ando wonna no jogi ma wonna no ari garti de kew bi man mafe ngoma yodde warande wala pompiter tan nadam wala kantumbol barke salatu fati wala jaam yo o nyami nyamdu o ma nyami nyamdu wadde ene mabde ngarti no de natir no ngarti wala jalti hersu alay sago nyado nyam kodo sa yi woni kodo min cier nyam wiyon sa woni kodo hersa seeda mbasa wadi no gay be mbayni tante woni hobbe fof ko ni kodo puudi ana namda ki tarade etta gerte ne jodi anda gerte de madi puutar nyama on wujjar film ay hunde sada jangto min deftira men kalkala jangto no wori ni sa wawa deju ala min kono nanir mi lina ko non ka amankin ko nan ko koy buso wadi wodani mayo min kam andana résultat wa kam to wattindiri ka wajibe coyni mo ara mbima anti ngumina o winno ko buf coyno o man fi tan wona gonga meda est ce e bandirabe yebobe diaspora Sénégal TV kala kodo so are galle sa wi dum bismillah wallo calawdiri ha pari hollu dum lawol faati taronde dum woni lawol gile law e wadi hobbe nganda ko hersobe e de kessa namda hobbe tarode he dum no wadde kollebe lawol tarde nyanga hoto baynarda bandirabe hat bandirabe sigilabe bi salmini mon mi juri mon onon wado ba men hullibe kal to gondon e to gondirdon min biyon ye jam Allah kisal wone mon kadi sikki ala en badi hande odo émission hande ko talata nogas lewru juin 2023 wadde bandirabe so kodo nati galle en hasi kolo dum tan dum do dum to kono wini ay ko wadum go warbe be hikka jagge juudi mon on badani laya min wi on badani laya hikka yo rewbe bad laya
kala almudam non kala almudam bimi almudam koolido mi rew ciagalam mi wadani layya mi wattani layya almudam wattani layya hay goto wattani layya rewbe yo mbad layya don bam haddide mon rewbe so weli on kon wodobe layya par la force parce que hay décret o jippi te ko min tan goto wiya wat las message o kala mo wadani dum gaddine kam boggi temedere e capande jeedidi e jeedidi e jeerat e jeenay e jeenay boggol ne foye mum eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men jalni ka ari ha ɗo en hakkude Ummul Ba debbo mo tulde thila e Oumar Dia gorko mo Jorbol en mbi kadi yallah rokken tawede aljuma paɗo so Allah jaaɓi en ñaguima kala ko tata e nder émission walla ko haalaɗo ko fewani walla ko fewniraki bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo ko feewi hen fof kadi ganden koto Allah ummi en ñaguima kadi yo Allah ɓeydu jaam e leydi yo Allah ɓeydu suturu yo Allah wan men e nden ko mum sankiɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe sankaraɓe en neldiɓe duwaw yo Allah uddid yo Allah yaañu yo Allah kaltu kaliɓe yo Allah ɓeltu biliɓe yaaho laabani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokken kadi tawede aljuma faaɗo so Allah jaaɓi